ba Yero Samba e ba Amadou Yero Siley ba Mbuke Mamoudou e ba Yaya Buubu Guitare men e ba Alassane Buubu be tawtorama jonne nde oy do inde mawɗon e jettode mawɗon temil uggi e ujunnaji ɗi kuuɗo pullo one welti tikkani pullo ba ay so dimoyama ɗum ɗo ko jikku maɗa nde san wallahi mettini jikku o moƴƴani albarka Sammba Belal so min jewtuma en jonima ɗo e Aateen en jammat ɓiɓɓe fulɓe en ciwtata kadi ñalaɗe worɓe fulɓe nandaɓe gurdam aduna kala e saha ba Mamoudou Yero di Mamoudou Kujja en fullo ba ɓuri ɗo e Aateen ɓuri e leydi Amérique Samma haɗata ɗawata bonnata jikke ñama kala je ñagotoɓe ba Samba Kujja ndisa li Abdoullahi buuɗe nde san wallahi jeƴitani ɗumen li Abou buuɗi e san gorko pullo kanɗo ɓelɗo haaldude li Abou sam buuɗi en jaati wallahi so wiyama li Abou sam buuɗi e li Abdoullahi sam buuɗi Pulaagu faami moƴƴere hatta mayde korso hatta mayde werba Sammba Demmba Jaaƴe mbi momin nan kalden e ba Mbuka Mamoudou oy ba Sammba Belal ko jiɗo dendaɗo gurdam aduna kala e saha so joɗanama jonde kaset ene hani o welto o weltina ɗumen e kaset muɗum e dow inde ba Hamidou Yero ba Ifra Kujja o ƴetani ɗumen e ba Yero Samba oy jum Abou Samba ko labbo maɓɓe de wiya ko labbo dikko Samba pullo bambaɗo Demba jalliŋede fuɗɗinayi fuɗɗi gaynaka o wi kayitol mil uggi e ujunere mbuuɗi e dow inde maɓɓe ñaami oke Sammba Demmba Jaaƴe ɗo tawden worɓe fulɓe no ko biteɗo siddinneyi nan ko wayno Moussa Demba Lalaye pullo ma hettani Ousmane waɗata ɗawata bonnata jikke ñama kalaji e ñagoto Ousmane Demba Lalaye pullo mbiyammi ka ba o boya salminama ɗo Sammba Demmba Jaaƴe ba Yaya Buubu Samba salmini on oy baɗanteɗo kaset o ko mawniraɗo tedduɗo ba Sammba Belal oy bisimilla ma e galle oy dendagal ko jooɗi ɗo salminama juurama yettama e doyde ba Sammba Belal joɗanaɗo jonne nde e doyde ba Hamidou Buubu ƴitani ɗumen ba Abou Buubu e ba Belal Buubu oy kayitol mil uggiyani nan ba
ba Sammba Belal Yero Sammba Demmba Jaaƴe mbimominam oy ha hande wallay koye bandiraɓe rewɓe rendaɓe gurnam aduna kala isa ba Faadi Belal e ba Aminata Belal e ba Welede Belal o itani ɗumen ba Oumar Belal e ba Aliou Belal o itani ɗumen de oy ba Hamidou Kujjo ko jiɗo makko sehil makko dendaɗo gurdam aduna kala isa pullo ba